Pulaagu tajjiɗi keeri yonti habde e majjere heedi ciccodiral sembe usti ko en gootum so en paami o ko dimo oyo ko dimajo eɗen nangti naangi njiyaago gila hanki muti hande ko nge pinal e gandal darti leƴƴi kala pilñitiima ndawi ngol kala ɓamtaare raangani sengtaade ipine ɗayde foti so en ɓurino caggal en keeti ngam elondire eɗen tuti dewlondirde eɗen calti e gardigo kinde eɗen palti yitere njiyaago eɗen jogiti hayso en kaalani oɗum fungini ngam pelle kinde en cosi rendo men en pecci so en denti e peeje añɓe en kisi ɗe pecciɗen ko caɗele tan jurti Muritani ha Mali bojji kewti faaɗede halkare nene fiilti ndimago men lohi lohti alarayi pulago nene seɓɓiti ko hebbitaka hawnaki nde teɓɓiti daroɗen kaɓen e konguji woto payden kuɓeje e tibaji ɓiɗɗo cuurel e cuural yo eggu hakkillaji fiɓodirde yo won hoore golleji kelen bonde aadaji nangtoɗen moƴƴi naftoji komi ɓinguel fuutanke jooɓiɗo gongaji mi fiiloto e pulago no garaji kala teppi mi taƴo no gadaji ko jengi fof mi yilloy to balliji mi tudduno sara buunaji mi laato paddotoɗe boneji Demba Kamote kan ma wuro tan Boucar Sy.